Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓeɓe yawo pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowol leydi on calminama inde on manama e jettode sikkala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude adi amen e moon e kala subaka ko roɓido jayndeji joni koye jayɗe leydi sénégal paɗe hande ko alarba ina woni jeetati lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ko ɗon natanten jayɗe leydi sénégal e oɗo subaka jayɗe men kala gaari koye fawdal muɗum puɗɗortoɗen ko jayde losoley guendire nde no wayno e subaka hande o nden ɗon yilloyi ko toon to leydi Côte d'Ivoire gam yadude e on chef de l'état Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngal natal ngal jiiɗon hakkude makko e président de la république leydi Côte d'Ivoire woni Alassane Dramane Ouattara jaren koɓe garti koɓe jewtidi e no wayno ko fate banggal haali UEMOA kono kadi e CEDEAO heeɗan hen caggal saabi jayne koɓe mbi ko yidde ɓen hoɓe leyɗe ɗiɗi kala ko yo nangodir tamodira kono kadi comda hen ko yiwti ko e ɗen gollorɗe ɗiɗi walla mbiyen ɗen pelle ɗiɗi woni UEMOA kam e CEDEAO ngun jillu cihlagal hanki toon to Abidjan kanko chef de l'état Bassirou Diomaye Diakhar Faye e nano makko Alassane Dramane Ouattara ne wayno tan ɓen jewtodi kala ko fate banggue cifodire hakkude Sénégal e Côte d'Ivoire saabi jayne koɓe mbi ne wayno ko cihlagal ngal tittinama kono kadi sembitinama hakkude ɗen leyɗele ɗiɗi kanko président de la république noon Bassirou Diomaye Diakhar Faye o suuti ko guuri ɗo wi wonde tan ina wayno yimɓe kala ma keeb fartange so tawi kañumen kala keeɓi tamodirde e heddade e ngun gomo witengu CEDEAO le quotidien nden jayde oɗo subaka hande ari koye ko wiyete gestion du foncier manam tan jogogal leydi walla ciɓogol so on jiiɗi ɓe mbi ko Demba Kandji ene wayno tan addi hen konnguɗi andini bandiraɓe hotoɗen caɗele keeti kanko on ɗon noon e wiide makko tan oɗo saaha hande ko Sénégal caɗele muɗum ɓurɗe tengtinde e mantinade ne wayno koko fate banggue ko wiyete gueɗe jeeyi leydi woni ko wiyete foncier e wiide makko ni corniche ouest ɗo e Dakar ne wayno tan ko ɗum hunde e ɗen caɗele gonɗe haalede o saaha wiide makko ɗo e duuɓi sappo e joyyi ko woni ko yaade nder leydi ndi ɗum ɗon ma ɓuur caɗele ɗe ma ɓuur mawnude ma ɓuur feñde e nder leydi Sénégal saabu ne wayno moni fof ɗo tolni tan ɗo wawiri ko ɗon woni ha joni e siɓorade ɗen ɗon koppeje walla li mbiyen ndin leydi e wiide on ɗon Demba Kandji konngol makko ne jaaji e hello ɗiɗi e nder nden jayne wiyetede quotidien le quotidien besbi le jour kañum ne ari koye o rapport ko wiyete gestion de fonds des partenaires ko fate banggue ko wiyete ko hono DAGE jayne koɓe mbi ko la mauvaise santé e gardinde bindol leydi men Sénégal ne wayno ne foti ruttude woni mbiyen tan ruttude nden ñamande ganduɗa nde ko temedere e capannayyi millions e koppareji CFA toon to fonds mondial on ɗon fonds mo ganduɗa kadi ko paranoɗo ko fate banggue haɓade ɗi rafiji woni sida paludisme kame tuberculose foofen ne wayno ko on to ndewno saabi noon Sénégal yemirama yo ruttude noon koppareji ɓe garti coggu médicament ji kam e matériel foofen hande ɓe mbi farano koye inde ɓen witeɓe faux fournisseur tawi fandare nde wonno tan ha joni ko yidde sibade ngaluji ɓesguli leydi ndi walla ni ko farno ko fate banggue cellal no jani koɓe mbiɗi goɗɗum ko tawete hen ne wayne ko gestion des mines e ko fate banggue indemnisation ndi damordi toon to Somiva gonɗen ko diwan Matam no jani koɓe mbiri Birane Souley Diop yerbini dillini Somiva ko guɗi ɗin noon kadi ne tawe hello nayyi e nder nden jani witende besbi le jour e ngol jillu makko ngu wonno toon hanki to phosphate de Matam Vox Populi arti koye oɗo coalition nationale ko fate banggue ɓen daraniɓe ko yiwiti ha joni e awo duumingo woni pêche durable kañumen gummi e deƴƴere mumen janen koɓe mbi ina wayno tan ko ɓen ɗon ne kolliti wonde wonko haalaka manam deƴƴirde ne heewi e ɗin listuɗi ɗi ganduɗa ɗi ko batoji baɗaɗi publié hecci hanki ɓen ɗon noon daraniɓe fanno o ne wayno ɓe tuumi walla mbiyen ni suuti ɗin konnguli ko Abdoulaye Ndiaye horejo on ɗon coalition nationale to banggue pêche durable e wiide makko tan kala ñande ko tolni e ujunnaje nogas embarcation woni ko teskete e maaje kadde leydi Sénégal wiide makko noon ko waɗa ko publié e oɗo saaha ene wayno tan wona hunde yonde ɗin konngoli makko ne jaaji e hello tati e nder nden jani witende Vox Populi indépendant ko jandi wiite noon nden ari koye programme heeyu dawñi 2021 à 2023 ɓe mbi tan nde ko état laamu leydi Sénégal joopi walla joopinoɓe ko tolni e temedde nayyi capanɗe joyyi milliards e koppareji CFA jaynan ko ɓe mbi on programme heeyu dawñi ene wayno tan faya koye on ɗon audu banggue programme on ɗon tawi ni ɓe gara ɓe joopi hen ɗeɗo gollorɗe woni 3 FPT kono kadi e DER FJ wondude gollorɗe goɗɗe e kesɗitinaɗi
e lewru décembre 2023 tawi ni koye duuɓi tati tijjadi e onon plan sénégal émergent gonnoɗo priorité to banggue sukaɓe janenkoɓe mbi hannde o woni koye joporde ɓe ganduɗa kañumen goni laamu kesu ngu ɗin ko guddinen jaaji e hello mabɓe nayyi e nder nden jayde l' indépendant jayde enquête e oɗo subaka ari koye dokkirgol walla keɓal engrais ɓe garti ha joni on ɗon procédure mo ganduɗa ko secrète no janenkoɓe mbiri sirlo on ɗon laamu ngu newen tan kañum oɗo saaha hannde ummani ko wiyete ko yurnitade ɗin prix ɗi ganduɗa ɗi fournisseur uji engrais e on ɗon marché mo ganduɗa ko capanɗe jeetati milliards copraji CFA janenkoɓe mbi ko ɓen service ministère de la culture de l' agriculture jaafoɗon kañum tigui hannde o woni ko tuuma e ɗin fannuji ɓe garti e ɓen ɗon laamɓe hesɓe ene wayen tan darima gam fannude walla ni mbiyen ɓittude ko fate banggue keɓal on ɗon engrais sababude won sikki moɓe jogui hen o biteɗo Sidi Ba gonɗo toon to gollorgal bitegal CNCR erima ɓen ɗon laamiɓe yo mbat ko wiyete ko vigilance yo ndento no fewi saabu wona kotaji ɗi ganduɗa ɗi wona kotaji biyaɗi ɗi kañumen jaltata ɗum ɗon noon e wiide makko tan e dabɓa nafo e wiide makko ɗum maggoyi woni ko teska toon to jagorgal tammigal gueɗe ndema leydi Sénégal l' observateur ko jayde wiyete noon nden jayde ari koye oɗo dorog kesso mo ganduɗa dorog jawɗo yoɓade fittandu jiyaɗo ɗo e nder leydi men Sénégal dorog biteɗo hono custe so tawi en mbaɗi prononcé ngol ɗon konngol on ɗon dorog noon so neɗɗo o hutorima ɗum no janenkoɓe mbiri ko ƴimuɗum gadato moññade walla mayde so tawi en tumorima ɗum saabi noon ɓe mbi kina yawi tigui wofɗinde innamade o hani rewa ɗon yoɓo fitandu muɗum saabi janenkoɓe mbi ko trafic aji on ɗon dorog ɗiɗo jaggama tawi ɓe noon kadi ko jibnande caggal leydi Sénégal ɓe jagga ko toon to Colobane e toon to Médina champ gazier e toon to Yakar Teranga gaz du Sénégal ɓe mbitan de oɗo ɗeɗo peeje kese ne mbawi tigui waydude gueɗe kala ɗin ko gudinen jaaji e hello mabɓe jeegom eɗen nden jandi witende l' observateur las quotidien arti on ɗon gaz mo kaltere oɗo saaha ɓe mbitan de ko won étude kollirɗe wone tan so renaki faya koko wiyete ha joni renégociation des contrats manam yewtidde kono kadi e wultade wona e contrat ɗi ganduɗa ɗi ko gonnoɗi ɗo ɓen janenkoɓe ne ciffano en hen e hello tati enen nden jayde las quotidien libération arde koye chiffre e oɗo saaha chiffre mo ganduɗa o ko chiffre kawniɗo on ɗon montant mo ganduɗa ko total ponnoɗo yoɓede tawi fuɗɗi ɗum yobde ko société minier gonɗo e nder leydi men Sénégal tawi noon on ɗon titre ko fate banggue ko innira ko wiyete contribution spéciale sur les produits des mines carrière manam noddi to banggue gasu kaaƴe kono kadi e ko wiyete ha joni phosphate hani e kanŋe leydi Sénégal ɓe mbi ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woni 2016 2017 ene wayno tan hay mbuuɗu ɗin société jaltinani fewde ko ɓen e ɓen ɓe ganduɗa ko fotɓe hebde ɗum ko 2015 tan ɓe jaltini ko tolni e temedere e sappo e jeegom ujunere e copraji CFA rokkirde ɓen ɗon ɗin société ji noon jopaɗe woni Socosim les ciments du Sahel kono kadi on wiyeteɓe ha joni Capricorne remboursement on ɗon tawi ene qimono ko tolni e sappo e jeeɗiɗi piccal jeeɗiɗi milliards e copraji CFA hande o kañum woni ko yejjita e nder tiroir uji ɗin noon société ji les mines du Sénégal kañumne kadi e oɗo saaha hande woni koye juuɗe délinquant ji fiscaux no janenkoɓe mbiri goɗɗum ko tawate hen ɓe mbi ko holtanno DGD kañumne waɗi ko wiyete ko jocascas e oɗo saaha to banggue vérification ɗon cour de compte kono kadi ɗoɓe caali wadde publié ko fate banggue ɗin document ji ko wona ɗum janenkoɓe garti e min ha joni kono ɓe gaari koye jillu jagorɗo bilan Souley Diop toon to Matam hanki wiide makko noon kala pelliti ƴettade o en tan ko pelliti ɗi ganduɗa ɗe gonoje gartam dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala e kuuɓal Stade Quotidien ko ɗon guddirten remin men jayde jeewoɗo subaka hande janenkoɓe gaari koye ligue européen des champions demi final retour ene wayno tan ko Real Madrid Star Wars toon to Bernabéu manam ɗen koɗɗe ganduɗa ɗe ko lewnoje kañumen jogori teskede hande toon to Santiago Bernabéu dingal ngal Real Madrid ɓe mbi tan de ha joni ko kadi ko caɗele kese wonani Paris Saint-Germain hanki toon to Parc aux Princes ko ɓen witeɓe Dortmund kañum tawi toon piiɓe gotel en diga match ɗiɗi kala woni ko 2-0 saabi noon Paris yiita on ɗon final toon to nokku biteɗo hono Angleterre kowona ɗum janenkoɓe garti e Ligue Europa toon to Europe ha joni Atalanta Bergame e Olympique de Marseille ko hande ko janggo sanga 19h Ismaïla Sarr e Iliman Ndiaye ne wayno tan oɗo saha hande nani ɗaɓɓoya final on ɗon toon to Italie no janenkoɓe mbi goɗɗum ko tawate hen ko bal woni on ɗon basket Africa League
conférence Sahara AS Douane ne wayi tan yanti e dow lawol Kigali ko noon jani ko ɓe mbiri ɗum ko caggal hanki ɓe piya tawi fiiɓe ko ɓen ɗon kippu mbo Rwanda ɗo e Dakar Arena. Musidɓe tedduɓe ko ɗo uddiro ɓino men jayde jeegoɗo subaka hannde en jetti bandiraɓe kala e kuuɓal ko adi ɗum ko jarnude yeɓoɓe Ayaw Pindi TV rewndiɓe golle muɗum kala e mbaɗi kuuɓal eɗen gandi ɗo balɗe kala gonɗen ko toon to Daka Mamadina Gounass Allah artiri hen caggal nde Daka o saaki eɗen ñaago Allah ko duwa toon kala yo jomiraɗo joom baɗe bawɗe jaɓanen jaabo kono kadi yo Allah hokku en duwade wattude ni mo wuuri mbiyen tawi kadi waɗan en Daka jaɓaɗo en jetti dennangal équipe technique gonnoɗo toon to Daka e gardugol Djiby Dieng kono kadi e Gawsu Diako e denndangal bandiraɓe wonɓe toon ɓe kala e mbaɗi kuuɓal aussi to banggue Ali Fall e ɓen ɓe tawɗen toon Daka Média kañumen kala e janiyankoɓe arnoɓe toon kañumen kala jettama tengti noon aussi e on ɗon Aladji Abou Ndiaye mo ganduɗa kam ardi on ɗon Daka Média rutti ardi fondation ceerno Wolle Ndiaye en jettimo kanko kala e ngal jaɓɓugal eɗen baɗe ɗe ganduɗa ɗe koye condition ngaji moƴƴi waɗi janiyankoɓe ha mbawi wadde golle mumen no hannirta ni oɗo Daka mo ganduɗa ko Daka kadi record to banggue présence journalisme journaliste mbiyen ɓen janiyankoɓe tawateɓe toon hikka ɓuuri capanɗe jeeɗiɗi janiyanketeɗum ɗum meeɗani yiiyede e Daka ɗum noon kadi ko yettere Allah en ñaaguima yo Allah hokku en hawrude ni mo wuuri inchallah adi men reɓino jayndeji ko aljuma janggo alkamisa ko férié yen gone jaam